Ko seko wala, ittuki wallinde dow nebbam petur wartani gomnati mobgal lesdi dole. Kanjum waɗi iga wakkati tefuki korwal ardungal lesdi Nigeria. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu andini ummatore lesdi ndin dow to o heɓi nasaraku ha cuɓol majum o ittan wallinde dow nebbam petur. Hunde bo nde o waɗi iga yande o hosi hunayere ngam ardugo lesdi ndin. Anduki waɗugo non waddanan ummatore ɓillaji wakkatiyel seɗɗa waɗi gomnati mobgal lesdi les jagorgal Bola Ahmed Tinubu majum wurtini taskaraji ngam hoytinango ummatore ɓillaji ɗin. Nder taskara hande ɗo en dartan shiryaji ɗi gomnati Tinubu man wurtini ngam wallitigo ummatore sakkontama famɗa sembe en ha wautugo malla bo hoytingo ɓillaji ittuki wallinde dow nebbam petur waddani ɓe. Bana ko ɗum tamma ittuki wallinde dow nebbam petur waddi nawirka kare ha lesdi Nigeria. Ha ma woɓɓe nder ummatore lesdi Nigeria man fuɗɗi waɗuki wankore dalila saɗirmaji ɗi waɗugo non gaddani ɓe. Jotta ni gomnati ɗo tora waɗoɓe wankore man be ma ummatore lesdi Nigeria fuu ngaɗa munyal hokka gomnati wakkati ko ɗume fuu fotitan ha lesdi ndin. Iga aran kam e ko waɗi Tinubu itti wallinde nda dalilaji mako. Rowani ɗon lesdi meɗen di Nigeria yotti ha darnde nde en mbawata ɗabbugo illa ka handani nyawndigu. Ngam man mi mumni gite mi hosi jabrugal nyawndigu wato ittugo wallinde dow nebbam petur jam hawtade be yofugo ceede meɗen wato naira woggotira be ceede duniya, hunde nde ɗeɗɗi dande shanu faggudu lesdi meɗen duuɓi. Ngam wawtugo ɓilla nawirka nyamdu ha lesdi ndin, gomnati mobgal lesdi yerɓani kala diwal fuu wallinde marori motaji mauɗi 20, kala mota fuu bo ɗo rondi buhuyel marori ngel kilo 25,200 ngam hokkugo talaka. Nonnon bo remoɓe hokkama konal jamanu ngam fesinki nyamdu. Nda ministajo cakol kubaruji Alhaji Muhammad Idris be jawabu dow man. Wato raɗaɗi wato kaman kunci da 'yan Najeriya, wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ciki, musamman billaji dow ko larani soyde nyamdu wato soyde fesuki nyamdu ɗum woɓɓe nder ummatore lesdi Nigeria gidata jotta. Kanjum waɗi gomnati mobgal lesdi hosi jabruɗe, nder jabruɗe majum wodi tabbitinki kala diwal fuu ha lesdi ɗo hokkama marori motaji mauɗi 20. Ɗo fuɗɗam on guda 20, kuma ba wai an tsaya a nan bane. Wannan mataki na farko ne ɗo jabrugal arandewal on, ɓawo ɗo bo ɗum tokkan banni. Wahalhalun da mutane suka shiga saboda rashin ɓilla ka ummatore nasti dalila soyde nyamdu malla bo soyde henuki nyamdu ndun. Min giɗi ɗum usta. Nda ɓillaji majum waɗi dereken ɗon mbi'a ngaɗan wankore. Ɗume on mbi'ata ɓe? To babu wani, mu a gwamnatance babu dalili na wannan zanga-zanga. An sani cewa ha yi'ugo amin wala bote waɗugo wankore, ngam bojji man fuu dow ɓillaji ɗin gomnati ɗo haɓana wawtugo ɗi. Gomnati tokkan habdugo bo ngam tabbitingo ɓillaji ɗin fuu moytama. Ummatore ngaɗa munyal, wankore na burtolgal on. To on ndari lesɗe ha ɗum doggini wankore fuu wala ha ɗum heɓi nasaraku. Lalle tana sauraron wa'annan gomnati ɗo nanana sukaɓe, gomnati ɗo nanana ummatore lesdi Nigeria fuu. Nonnon bo gomnati ɗo waɗa fodde bawɗe muɗum ngam waddugo hoyende. Alkawe ɗum gomnati efti fuu gomnati man hebbitina dow bawɗe jawmirawo.
shinkafa misali da aka kai jihohi marori wani ndi abu ne ɗum mataki na yerɓi farko. yahugo diiwe Akwai bana mi kuma wi kuɗaɗen ɗum da ake jongore zubawa a bangaren arandere noma on don a ɗum tabbatar da ma an tokkan noma abincin ma tukunna. ɓawo nonnon bo Ba bai ɗum kamata ba a ce walliti kullum remoɓe muna be zuwa konar ana jamanu tsammanin wai a shigo da abinci nonnon waje, bo ɗum kuma ana sattini ana shanu kuma rento ƙara ngam ɗaukan remoɓe matakan tsaro heɓa domin ndema a tabbatar fesina da nyamdu wato ha manoma lesdi sun ɗo koma na gonakansu seto en sun yi nastini noma nyamdu iga domin wannan lesdi abinci yaasi yalwanta a ƙasarmu baki ɗaya. ɓe ɗo tuuma nyamdu ndu gomnati mobgal lesdi yerɓi yaago diiwe to nasti juuɗe gomna en yottata ha talaka ɓurna sei ɗum sendana sobiraɓe maɓɓe ɓe siyasa. ɗume on mbi'ata dow ɗo? haa ɗo onon ma jeyndiyanke en woodi hakke dow moɗon be ummatore lesdi fuu bananta no ɗum ƴamirta gomnati mobgal lesdi to waɗai goɗɗum handi bo ɗum ƴama gomna en ha diiwe fuu on ɗo tokkita ngam tabitingo yetti ha talaka eyye min ɗo tokkita amma kadi a andi woodi ha sembe amin haaɗi ummatore wonde ha labbaje ɗo ɓuri ɓadago be gomna en on bo ɓuri andugo ɓe on handani jaɓugo wallinde majum. useni min ɗo tora ɓe hakke sendugo nyamdu ɗo woni dow muɗum tabitina ndu yotti ha handuɓe heɓugo ndu bananta miskini en. na gomnati mobgal lesdi tan mari hakke hokkugo wallinde ɗo gomna en ha diiwe ma gaɗa fodde bawɗe maɓɓe ngam wallitigo ummatore. su ma su san yadda za a samar da abincin nan domin mutane su samu sauƙin rayuwa. Ha fahin ngam hoytinango sukaaɓe ha lesdi ndin gomnati mobgal lesdi wurtini taskara hokkuki fukaaɓe nyamande ceede ngam yoɓugo ceede jangirde jami'a wato student loan scheme ha ma fukaraɓe tefuɓe wallinde man fuɗɗi jaɓugo nder ceede ɗe gomnati mobgal lesdi falti ngam hokkugo ko hewti naira biliyon 45 be miliyon 600. ɓawo ɗon bo Tinubu tiggi hukuma kesa ngam hakkilanki dabbaji wato Ministry of Livestock Development. I'm here before you to inaugurate the Committee for the Implementation of Livestock Reform. Ko ɗume hukuma man wallitirta waynaɓe? Alhaji Isa Tafida Mafindi ɗum dottijo on laatiɗo bo remowo be gaynako. Wato President Ahmed Bola Tinubu, His Excellency, goɗɗo on mo vurte hala a tammire sam, goɗɗo on faamiɗo ko doggata yaha, o andi bo jawdi wala no jawdi heɓira tina a heɓi mo faddata ndi be mo andata ndi. To tagadi remoɓe ɗon ɗuɗɗum, amma to a sendi ndemal a sendi ɗiɗi, woodi ndemal woodi durgol. Durgol bo jonta hokkama bangi handi hande o vurti Ministry of Livestock Development. To ɓe jooɗi ɓe shiri ɓe jooɗi ɓe waɗi dabare dow hunde ɗo yehiri deidei, to Nigeria faamay biigo neeɓi en ɗo maɓɓi hoore amin ha jawdi ve'itandi, jawdi ndi wala lahal. Kadi to wi Ministry of Livestock ɗo ɓe wiye durgo nagge tan ko mbewa tan ko mbala tan, a'a, ha durgo gertoɗe, ha durgo liɗɗi, ha dabbaji fere fere, goɗɗi haram goɗɗi halal, amma fu Allah taggiɗi ɓe wi'e duraɗi. Woodi bo goɗɗo bo sana muɗum durgoɗi. To Allah waɗi zamanu mai wari, ngam ko mi yelata ha fulɓe ɓe ɗon ha nder himɓe tarbiya maɓɓe waɗum durgol, ngam mai jonta kowa sakkina habre yejjita fe'ore
yejjita pat ko haani voɗay ɓe vo'ina dabare ɓe nanga demal to ɓe wi demal bo ɓe holli durugo ngam pullo to duray ɗo o duray nagge o duray mbaala o duray mbewa o duray gertoɗe o duray jawle kay pullo duray puccu ɓe mboodi fu ngam may ministre ɗo ɓe waɗni kowa amma mi andi pullo dana belɗum ha nder may amma sey to hunde arande hani waɗama sey to jonde jam heɓama ngam wala no a waɗan a doggina jawdi maɗa e be haɓre be yahugo gata yimɓe jabta hunde maɓɓe ko no a heɓi jeedi an jabtugo jawdi goɗɗo to a ñaami haram Allah wi kusal mahrama be haram fuu naadete nder yiite ɗamma sarkina hoore amen laɓɓina hoore amen e waɗa istigifari mini bo to Allah jaɓi to fulɓe hokki amin hawtugo hoore e be famtiral yotta heedi goɗɗo yottata fof min tefina ɓe hakke maɓɓe hako ɓe artuɓe zambiɓe ko saali ngam wala no heɓirta haala ha ɗo koɓe zambi oɗo koɓe zambi oɗo sey to woni joni jam. To jotta nda hukuma kam tiggama hama o umri ardiɗo huwoɓe wato head of service wurtina shiryaji be jawɗum ngam fuɗɗugo kuuɗe hukuma man. Fulɓe wonɓe ha ladde bana waynaɓe to ɓe nani ɗum tiggi hukuma hakkilanki dabbaji, noy wakkere toy on ɓe heɓirta riba majum ha yi'ugo ma to a famtinan ɓe? E to mi famtina ɓe arande ni ɓe yerda wiigo ɓe waɗi asar minma min andi ɓe waɗi asar ngam min ɗo tora ɓe min ɗo tora Allah min ɗo tora maɓɓe Najeriya bo kowa yaafa ɓandu fulɓe ɗo bo heɓa dabare no ɓe watta ɓe vallita ɓe ko ɓe waɗi asar ɗo ko da ha nder 10 goɗɗo waɗi asar ɓe heɓinamo goo o heɓi ko fuɗɗira nde kadi bo bana ɓe wanni yimɓe Niger Delta yaafuye ɓe waddana fulɓe ma yaafuye ngam na warta ɗum ɓe heɓti bandiraɓe be laawol ngam o sooda bindigaru o gata laawol nawentamo ngam ko andi pat ɓe jabti mo wala bo ginnaɗo bo wala no tefira mo waɗa hunde marɗo hakkilo waɗata ngam min ɗo torda fulɓe Allah hokkuɓe muñal ɓe yaafa ɓe hoyna Allah jaɓi bo gomnati ɗum nana ko yimɓe wiyata to ɓe nanta ko yimɓe bo wiyata e vurtinta ministre of livestock e nde ha waɗugo ministre of livestock bo ɓe hokki goɗɗo amin badirawo amin professeur Jega mo waɗi zaɓe ɗum ɓuri voɗugo ha Nigeria ɗo o laara no ɓe tiggirta ɗo to an bo Jega arande may ni on famtora wiigo dabba ɓuri mawnugo duretenge a ñota nagge on heɓta to nayi ɗo woni on fulɓe joɗa fulɓe ɗo jam nden tefina ɓe bange gaynaka hato hani ɓe egga ɓe yaha hato hani ɓe waɗa dabare ɓe heɓina ɓe gene ɓe heɓina ɓe ñamdu ɓe heɓina walde bonde ngam hanayi pullo eggana e mum ɗo tokka gene haade pullo kaɗa jooɗi bangere goo o dura gene dabbunde o dura gene ndungu ɓe ta'a gene ɗo ɓe yomtina ɗum be fite ɓe yomtina ɗum be molasses ɓe hokka dabbaji maɓɓe ñaama ko ɗume ha ɗo ɗum o heɓita ɓe wanna ɓe asibiti ɓe wanna ɓe makarantaji ɓe wanna ɓe laabi ɗum ɓe yeyta bange ɓe yahata ha ɓe warta hande joni jam to ko wawa nani haala ɗo nanayi min toñi goɗɗo o laamu min mbiyata waɗi voɗay ko waɗi boɗɗo amma ko fe'i pat ko wawaɗa muñal ngam muñal ɗo han tan goɗɗo watta ñama riba joni duniya ɗo. To wi egga hoɗa
ruma ha ɗo dabba ha to. Jotta ɗo irin ngol zamanu bo bananta no a arti a wi ɓe rema gene ɓe joɗa ha nokkure wore. Remugo gene joɗa ha nokkure wore tefi andal. To her toy ɓe fuɗɗirta famtingo wainaɓe ɗo sei to ɓe yi bote jonde ha nokkure wore mai ɗum bana ni ɗum tefi andal. Noi ɓe fuɗɗirta jogitirgo ɗum eggugo iga je gargajiya wartugo je jamanu. Yawwa, a laari wala ko goɗɗo watta niyya waɗa e Allah vallitay ɗum. Jonta ɗo woodi inji ɓe wiyata injin bursase, wala bo heedi leddi Nigeria ɗo heedi a watta mita 40, 50, 60 a heɓan ndiyam. Ɓe waɗa e boholji, ɓe wasa bohol, ɓe waɗa bangi, ɓe watta dam, ɓe naftira simintiji, ɓe waɗa dam heedi ndiyam ɗo vurtata naata nayi ɗo ñaama. Aya pampoji waɗanay bana pampo hokkugo marori ndiyam. Ɓe waɗa sukaaɓe ɗo hebbini ko toye jonta wala ko ɓe huwata sei tokkugo bangi fitina woni. Kala ward pat ande 714 ɗo. Ɓe vurtina bangal yimɓe warni waɗa irin durgo jaɓi ɓe leddi may fu. Heedi gertoɗe ɓe waɗa gertoɗe, heedi be'i ɓe waɗa be'i, heedi baali ɓe waɗa baali, heedi alade ɓe waɗa alade. Ɓe vurtina hikima ɗo. Yimɓe acce eggugo haala tokka gene. Warta ɓe dura heedi luumo woni. Ngam luumo wadda ceede wara tefa dabbaji on durata ko. Ngam wala al'ada yimɓe ha Nigeria ɗo. Ɓe ñamata kusel, ɓe ñamata protein, wala al'ada man. Gomnati tiggi hukuma kesa man on bo ha yake lesdi ndin ɗo yiida be saɗirma. Amma kadi tigguki hukuma ngan waddanta gomnati ɓilla. Nda ministajo hakkilanki hukuma kiita, wato Mr. Latif Fagbemi San. You know, to every general rule, there must be an exception. What will dictate the decision of government? What is guiding the decision of government or action or reaction of government is the overall interest ko ijjititta gwamnati hosa jabruɗe malla bo waɗa ko ɗume kanjum hunde weltinore ngendam ummatore be rentuki hakke maɓɓe. Dow ko larani tigguki hukuma hakkilanki dabbaji, ardiɗo lesdi hiisi boɗɗum foddeko o hosa jabrugal man. Gonga on ɗum gappitan jiba gwamnati, amma kadi kuuɗe majum huwirte dow no handi. Ha bote ko tiggugo hukuma man waddata ɓuran soyde tiggugo nga. Mi wolwi dow ko larani mo'itingo sha'anu dabbaji ɓaawo heɓango ummatore nyamdu wato kusel heɓanan ummatore jawdi fuu. Non bo ɓesdanan gomnati mobgal lesdi ceede nastoje wakkere jomorgol. Ɗum hunde on wonde. Ko seko wala, gomnati mobgal lesdi itti wallinde dow nebbam petur jam, hunde bo nde waddi nawirka kare. Amma kadi gomnati man futtini taskaraji ɗuɗɗum ngam weltingo ngendam ummatore. Ɓaawo taskara hokkugo fukaraɓe wallinde be yerɓango ɓe marori, gomnati mobgal lesdi ɗo huwa kuuɗe buwangal ummingal iga Sokoto ha yago Badagry. Buwangal man yalan diiwe fere-fere 16, nonnon bo ngal hautan sukkol ndiyam ɗum ɓe mbi'ata dam kombi 16. Kuuɗe man wallitan remoɓe be nanta jahol yeso luuɓe. Jotta ni ko ndotti'en lesdi Nigeria ko hauti iga lamlamɓe be modiɓɓe mbi'ata ummatore ngaɗa munyal hokka gomnati wakkati. Yi'ugo anniyaji ɗi gomnati man we'iti waddan bote kanduɗe. Kero taskara ɗo Umar Aliyu, Kode Radio International be TV.